Koorka ari, lewru yurmeende ari, lewru ɓuri teddunde lebbi. Nani baale no meɗen o mara farayse no waɗi baali. Mara farayse no waɗi baali. Mi heɓi kaalis o. Mi heɓi kaalis o. Wallahi mi heɓi, a jaaraama. E Baaba Galle. Baaba Galle. Ummo ɗo, heure yoni. Mo singom, mo lingom. Je t'aime, je t'aimerai. Je t'aime pour toujours. Je t'aime toute ma vie. Je t'aime toute les aduna. Ko an woni e nder ɓerndam, ko an woni ɓooɗel galasinam. Wallahi mi yiforo jeeɗa, ko ni mbaɗa. Sa yi mbeɗa accuma ɗo, aɗa waɗa ko mbelɗa, aɗa arta adda ɗo ga baabiɗaaɓe ga, même si e lewru koorka. A faami? Aɗa addi a giɗa bamma en, aɗa waɗa ɗum en ɗo e galle o, aɗa waɗa n'importe quel. So baaba ari, haaldata e ma an, wiyata ko min woni mawɗo. Samba Raky. Zéro stress. Zéro stress, sa refti hen mi hirsuma ha ɓuuɓa. Mi hirsuma ha ɓuuɓa. A yaa ka Iblis. Iblis e ɓurma. An ka Iblis. Wallahi, an ka ceerno. An ka dendinowo. An ka nafiga. Waɗi ka annda hen bon. Ete ƴeew, wallahi, mbiɗa joginima secret, so ƴeew, so mi haali secret ji an galle ma fusa dal. Min haa ko mbaɗa hoore zéro stress. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gite ma korat, noppi ma korat, hunduko ma horat.